Assalamu aleykum, Nawna Sidi Thérapie. Minen salmina on fof to wonɗo. Partagez le live, mettez le cœur. Eɗen mari hannde toɓɓere moolanaande nde arten senndoɗen bi'idnillahi taala ɗeral ɗo. No tawa e ɗen toɓɓe ɗon, nde bani Aadama o anndata, bani Aadama ronataa dimankaaku. Ko wano non kadi, bani Aadama ronataa ko wi'etee hoyeende, maccangaaku. Ko makko kon, ko kanko remata. Metti non sifaade, metti sifaade. Nde sikkunoɗen, si a tawii dimankaaku ka suudu, haray ko a dimo. Nde sikkunoɗen, si a tawii hoyeende, humiliation, hoyeende, maccangaaku, haray ko a maccuɗo. Ɗum ɗo woni ko waɗaa ka hakkille ma immorde e needi ndi buy e meɗen ne'aa. Merci Chérif Kounda, merci Balde Ibrahima Niass, merci Diallo Seydou. Haray ko ɗum ɗo banano on ɗo a faama. Neɗɗo on, ɓe inni o paas ɗo ko fii bani Aadama, fii yimɓe. Fii neɗɗo wonde yewtu. Wonaa fii, voilà. Faami, voilà, yewtu ko. An a neɗɗo, si tawii a anndii ko a bani Aadama, piiji ɗiɗi no ton, anndu ɗi ronetaake, ko remeteeɗi. Anndu ko remeteeɗi. Honɗum woni nden? La dignité, dimankaaku. Ɗen mun ɗum, l'esclavage, maccangaaku, hoyeende. Mi yewtino fii maccangaaku, wota on naɓu en ko wowɗon nande kon. Min naa mi haaloowo sifa ɗin haalaaji. Bani Aadama yi'a hoore ma. Suudu maa ndun ko an darni ndu, leydi maa ndin ko an jeyi, ɓeyngu maa ko an jeyi, ɓikkun maa kun ko ɓikkun maa. A yalta yaha ɗaɓa dépense maa ara naata. A wi'i hoore maa ko a maccuɗo. Ko a maccuɗo. Ah oui, c'est ça. Parce que là, l'esclavage, an maccangaaku-yaagal man ka nder hoore woni. Wonaa ka haqiiqa woni. Maccuɗo jeyaa hoore mum, jeyaa ɓeyngu mum, jeyaa ɓikkun mum, jeyaa golle mum ɗen, jeyaa leydi ka wonɗo, naa fii ɗum ɗo ɓe yewti. Donc, si a yi'aali hoore maa on alhaali, a nodditike nden huunde ɗon, c'est que tu es malade. Tu es malade. Ah, trop de bruit, hein. Restez là, on va voir. Voilà. Faites-moi signe si le son est bon maintenant. Alpha Diallo, bonjour depuis. Non. Alors là, je ne sais pas où se trouve le problème. Ok, merci beaucoup, merci. Oh, merci beaucoup. Voilà. E en fuɗɗoto yewtere men nden. En wi'i bani Aadama. Ko wi'etee kon bani Aadama. Merci Aliou Bari. Piiji ɗiɗi no ton o ronataa ɗi. Piiji ɗiɗi no ton o wonataa himo roni ɗi. Aranun ɗun ko ko wi'etee kon dimankaaku, la dignité, la liberté. Merci Alpha Diallo, merci Aliou Bari. Ɗimmun ɗun ko ko wi'etee kon humiliation, hoyeende. Hoyeende ko maccangaaku. Buy e yimɓe ɓen hannde sikkunooɓe ko ɓe dimo, sikkunooɓe ɓe ronii dimankaaku, hiɓe maccangaaku hannde, hiɓe hoyeende ɓurnde sattunde hoyeendeeji ɗin. Anndi dimankaaku naa innde. Wano buy e men sikki ko innde. Donc si innde an nden haalaama, maa iwdi an ndin haalaama, haray ko mi dimo naa. Si ko ɗum, Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam, o waɗetaake nun yeeyeteeɗo, goɗɗo soodataano mo non. Si ko ɗum, woɓɓe e mooɗon nanngetaake Algérie ɗo, Tunisie, Maroc, haa Libye, yeeyee wa mbeewa. Hein? Si ko ɗum, woɓɓe mon jogetaake jogande ko heɓoton lette e laawol e aventure ji, jogande ɗe jogoɗon nde. No ara e dumunde an tigi annda, hannde mi woni maakiti goɗɗo. Ka mi woni ɗo ni ko mi aalan goɗɗo, hiɗa faama ɗum hakkille ma. Donc ɗum ɗo holli wonaa ko ronetee, naa fii ben ma, soro ma, iwdi ma, ko rimɓe, c'est des personnes libres. An kadi, si a remaali, a wonay la. La. Ko wiyetee ko macca ngaa, wonaa fii iwdi ma maccindinano. Wonaa fii leñol ma maccindinano. Arno e saa'i tawa ko ɓe maccuɓe. Wa ko buy wiyata des afro-descendants, les Américains noirs, des afro-descendants, hey, arrêtez ce genre de conneries. Ronetaake. Naa ko ronetee. Si ko woni, c'est toi-même qui fabrique ça. Ko an remata ɗum. Ko maa kon ko an remata. Ko maa kon. Dimankaaku yaagal maa ngal. Goonga maa kan. Hoolaare maa nden, hakkunde maa e Allah, hakkunde maa e yimɓe ɓen. Ko hoolotoɗaa kon, ko an woni ko remata ɗum. Ko ɗum ɗo woni l'éveil, c'est ce qu'on appelle l'éveil. Ko ɗum ɗo woni thérapie. Diina ƴettaaka e macca ngaa ko jannataama ɗum ɗo. Parce que jogiiɗo on tigi ko maccuɗo. Politique ƴettaaɗo e macca ngaa waataama jannude ɗum ɗo. Ko e nder macca ngaa ko woni ko jonna ɗon système politique Afrique ɗo. Ko wonnooɗo ma maccindinde on, ko on jannuma, ko on jonnuma o système mo wonɗaa gollitirde hannde, naa ko remuɗaa, ça va jamais t'arranger. Diina ka wonɗaa waɗde kan, en wi'ay wonaa fuu, on va pas généraliser. Diina pour ko ngon ko jokkuɗaa kon, ko feddeeji wonaa diina. Ɓuri hulɓinaade a finoya yawmal qiyama, sikka hiɗa e diina, yi'a hoore ma hiɗa e nder fedde. C'est le plus dangereux. Wuuro a ka aduna ɗo sikka hiɗa e diina, maaya finoya yawmal qiyama tawa ko e nder fedde wonɗaa. Ɓay naa huunde wootere. Partagez le live, s'il vous plaît. Donc, ara en wi. Bani Adama. Ko a bani Adama? Hii, ko mi bani Adama. Oo ɗoo page ko fii maa an. Ko bani Adama janngata, ko bani Adama moƴƴinta, ko bani Adama bonnata, ko bani Adama faljitata hoore mum, ko bani Adama tuubata. Ammaa ko lutti kon, hiɓe wayi wa leggal, maa fello, maa kaaƴe. Maanaa ko ɓe oo tigi nodditiri, kala ko nodditirɗaa hoore maa, si tawii wonaa bani Aadama wonɗaa ka wonɗaa nodditirɗaa hoore maa, haray a alanaa hoore maa geɓal ngal na ɗum. Jooni non haray ko honɗum duwaɗaa faamude? Accu waɗugol hoore maa baaso. Voilà, c'est là le travail. Stop making yourself poor. A anndi baasal no ton. Tampere no ton. E to senndindiraali. Hiɗa tampa hara na a waasiɗugo. Kala annduɗo Allah, o anndi Nelaaɗo, o jaɓi ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala, e ko Nelaaɗo anndi kon, hiɗa mari mananku ɓurɗo mawnude ka hoore leydi ɗo. Seke na waasiɗugo. Kala jooma tawhiid laaɓu, wona waasiɗugo. Kala marɗo ka iwi, hiɗa mari leydi ka iwɗaa, ka nodditorteɗaa, wona a waasiɗuɗo. Kala jogiiɗo sonnaajo, jogiiɗo moodi, jogiiɗo ɓiɗɗo tawɗo, hiɗa yiɗi mo, himo yiɗu ma, wona a waasiɗuɗo. Kala tawɗo dokterjo alaama jiiɓude e rendez-vous ji, mbile alaama jiiɓude, baatini alaama waylude, moccooɓe alaa luubaade ma ɗenɗe, wallahi wona a waasuɗo, ko a ngalo. Ko ngalu maa ngu woni a sutaaki. Kala tawɗo ñawlaaki goɗɗo. Kala tawɗo jogaaka, waalaaki. Kala wonɗo waalaade e nder suudu. Kala marɗo concol ka ɓanndu muuɗum, mari ɗiɗi, tati, mari paɗe ɗiɗi ko sanzora. Wonaa a waasuɗuɗo. No gasa ko jogi maa kon nden ñannde no wi'ee tampere, hiɗa tampiri, ko non haalirte. Miɗa tampiri anngal mbuugoy. C'est vrai, no waɗa. Miɗa tampiri anngal ɗum ɗo, miɗa tampi kono naa a poor, you are not poor, my dear. You are not poor. Tu n'es pas pauvre. Hein? Mo ƴettuɗaa diina e mum, macca nga, ko woni ma wiide ñande o, ko a waasuɗuɗo, aljanna on ko fii maa ko beppale. Jonnuɗo ma ganndal esclavage, politique macca nga, ñande o mo wi'ma hiɗa foddi e ballal, ko beppale, a foddaa e fus. Hiɗa, ko fodduɗaa e mum ko anndugol, wonaa a waasuɗo, c'est tout. Ko ɗum ɗon fof waɗaano, c'est tout. Ɓe wonɓe wiide ɓe yurminde ma, men wallete woni, men yurminte woni ko fii maa, fof ko penaale. Personne n'est là pour toi. Kala wonɗo ma wiide ɗo ko fii maa, o fenu fus. Ko fii hoore makko. Naa fii maa. Ko an daroto fii maa. Ko an woni ko daroto fii maa. Gooto darantaako ma. An ndaaru yawmal qiyama, iqra'u kitabaka. Honɗum nanɗaa ɗum? Ñande yawmal qiyama, Allah ko honɗum wi'ay ma? Ko honɗum e jalo ko yewdata e ma? Iqra kitab, o inna janngu deftere maa nde. Deftere honde? Deftere nde yaadata e mum nde. Nden ombeteende si a maayi. Ñallal bee ko ɗero. Jemma bee ko ɗero. Ngurndan maaɗan ɗan foppet majji ko ɗeri. Jemma on e ñalorma ko ɗeri. Ko yewtuɗaa e mum, ko golluɗaa e mum, ko bonnuɗaa e mum, ko moƴƴinɗaa e mum, ko tuubuɗaa, laɓɓinɗaa e mum, fow no nder ton. A nanii ɗon yo ben ma janngane, yo mawɗo musidal on janngan on, yo hoore ka yo janngan on, yo diina kan janngan on. Non. Allah ko tagayno ma, o lanndanooki ɓen. Si arii ka jittugol ngurndan maaɗan, o lanndotaako ɓe. Iqra'u, janngu, kitabaka, deftere maaɗa. Hein? A nanii ɗon mo haala fii avocat? A nanii ɗon fii partie civile? Non, haray. Stop making yourself poor. Accu kadi wi'ugol hoore ma a alaa. Ɗum ɗo woniino gimi woɓɓe, woniino hay diina woɓɓe, woniino wirdorteeɗum woɓɓe. Hay yewtere mum waddi on ko ɓe attoto ma wi'ete ko ɓay mi alaa. Ko ɓay mi maraa. Ko ɓay ko pute mi remata. A alaa honɗum. A alaa ko o mari kon. Ka a alaa ko jogiɗaa kon. No serti. Ɓay a alaa honɗum ko o jogii kon. Ɗum ko haasidankaaku. Si a waawaali yi'ude an ko jogiɗaa kon, a futto kisa yi'ude ko yimɓe jogii kon. A alaa Allah. Miɗa mari Allah. A alaa wonki. Ɗon hara en wi'i, bani Aadama ronataa ɗii ɗoo ɗiɗi. Ko ɗum ɗoo non wonaɗen janneede. Ko wonaɗen janneede ko ɓuri heewde kon. Dimo ko dimo, maccuɗo ko maccuɗo. Ñe, ñe, ñe. Ben maa ko dimo, o remu. Soro maa ko dimo, o remu dimankaaku. O remu. Ben maa ko maccuɗo, o remu, ko ɗum o remu, o jaɓu. Soro maa ko maccuɗo, o remu. Bani Aadama, ko suɓiɗaa kon, ko ɗum wuurata. Bani Aadama, suɓannde maa nden, ko battaneeji ɗum wuurata. Non, goɗɗo suɓataako goɗɗum an wuuraa ɗum. Ko an suɓiɗaa kon, ko ɗum wuurata. Donc, ɗii ɗoo ɗiɗi naa roneteeɗi, ko remeteeɗi. Wonaa roneteeɗi, ƴettu bikki winda, ko remeteeɗi. Fii honɗum? Ko a bani Aadama. Bani Aadama, beru hinƴande gite ɗa wona dimo. Beru hinƴande gite ɗa wona maccuɗo. C'est juste une décision personnelle. Ɗum mi faalaa yewtude. Min ni o yittoɗen e yewtere men nden, si miɗa haalde fii dimu, maa miɗa haalde fii maccangaaku, wota on naɓan e taarikaaji men ɗin. Ta naɓan e taarikaaji men ɗin. Fii Allah. Moi, je parle de la spiritualité. C'est plus large. Taw jaɓu wuurugol e boîte e sardine, des pensées erronées. Boîte sardine, yiya bani Aadama, ko kanko jeyi leydi ma, ko kanko jeyi ɓeyngu ma, ko kanko jeyi ɓikkun makko, ko kanko jeyi machine mum makko. Mo yalde bimbi o yaha ɗaɓɓa nguure makko, alaa waɗande compte rendu orta ka suudu. Wo mo piirde, wo ko maccuɗo, maccuɗo, on wonɗa piirande. Lanndanaama ko honno wonɗa piirde, miɗa piirde ko maccuɗo, ma an e hombo on piirde? Ko hombo jogi ma? Parce que on ɗon o ronu, o sikkude ko ko ronetee. Kullu nafsin sawa'un indallahi. Wonkiiji ɗin fof no fota ka Allah. Ko honto ɓurduɗen kaka suɓandeeji? Sa suɓike dimankaaku, a ɓurii suɓiiɗo maccangaaku. Sa suɓike jogagol milliard, mentalité milliardaire, a ɓurii jogiiɗo suɓiiɗo ngaandi gertogal. Ko heɓi o ko e sende, lampe gerte. Mi fillito. Si tawii a yaltay bimbi, ñaama ñaametee mo faalɗaa ka suudu. Suudu ndu jewɗaa, leydi ndi jewɗaa. Hiɗa wondi e ɓikkoy, yaha golle, golle ɗe faalaɗaa, maa golle ɗe haldodaɗaa e mum, a haldida. Goɗɗo yi'ay o hiɗa piirde, piirde fii on non, piirde, hiɗa piirde fii on non, ko woodaaka, ko a wonaa. Hey, problème ji goo no ton. Wonaa ɗi problème, ko ɗum hatta solution majji heɓee. A anndi ko problème ɗaɓɓantee solution. Ko jiɓi liɓi ɗaɓɓantee ka jitte. Jooni non jiɓi liɓi alaa. Oo ɗoo neɗɗo, o sikku ko ko ronetee. O yehi taw wattori sansugol hoɗo ngol. Sansuga innde. C'est-à-dire, umo dimo no dogude sooda maccangaaku. O sansa hoɗo ngol. Oɗo makko ngon, o sansa innde nden, o jonna ngo innde Arab. Innde makko nden o sansa nden innde Arab. O hotta e Arabuujo, Arabuujo non, nden innde ɗon alaa kam, faamaali. Ɗon ƴettaaki. Wonaa fii ɗum ɗon nawna sellude haalde. No woodi hay noddayɓe la yenna lan quand je parle de l'islam. Parce qu'ils ne comprennent pas. Parce qu'ils se battent pour quelque chose qui n'existe plus. Ɓe nodda, ɓe yenna. No yurmi. Sortez dans des boîtes. Une personne n'hérite pas de la dignité. Naa ko ronetee. Ko ko remetee. Nde leyɗeele ɓale goo naa ɗe fof sikkunoo indépendance, ende ko ko ronetee, ko honto ɓe woni? Ko honto ɓe woni? Ɓe addi FMI, ɓe jonni ɓe. Ɓe addi Banque mondiale, ɓe jonni ɓe, ɓe moodi. Ɓe addi droit de l'homme, ɓe jonni ɓe. Ɓe addi démocratie, ɓe jonni. Ko ɗum, ko ɗum to. No yurmi. Ça fait pitié. Jooni no jooɗii to, Nations Unies, CEDEAO, Alan Pisa. A yejjiti dimankaaku, ko ko remetee. Hein? A wii ko a dimo, honto banqueji maa ɗi woni? Honto banque maa woni? Ah, min alaa banque. Ko honto politique de gouvernance mo ngo woni? Ɗum kadi ko yo luɓa, na dimo e bike. Hein? Honto gannde mon ɗe woni? Hein? Ah, so faale taw. Donc, haray ɓaawo a faamude, dimankaaku naa ko ronetee, hoyeende, maccangaaku wiyetee hoyeende, humiliation, wonaa ko ronetee, ça se fabrique, haray immo hannde, no tawaa non ko duwaɗaa gollude, anndugol huunde nde, hooloo huunde nde, hatta ɗon nafata, nafata. Anndugol ndi awdi ɗo, o awdi foññe ɗo, o awdi bantara ɗo no moƴƴi, nafataama, ko bee tuta, ko bee sanka, ko bee ayna, ko bee duuloɗa. Si soña. Donc, haray, e mi wi'i aran ɗum, stop making yourself poor. Yaltu e waɗugol hoore ma baaso. A anndi ko ɗum dogini ɓiɓɓe ma ɓen? Ɓiɓɓe ma ɓen finu tawi a perdi dimankaaku ma ngun, a anndaali. Ɓe yii ma e hoyeende. Holluɗaa ɓe ko a baaso. Hiɓe dogude fii haɓugol ngal baasal. Ko ɗum hebbini e ɗon. Ko ɗum hebbini Tunisie, Algérie. Ko paykoy wonu koy dogude fii haɓugol ko ɓe holla ko tata woodaaka. Hannde no tawa e ngalu bani Adama leyɗeele, ndaari leyɗeele mooɗon, ndaari Kollaaɗo, ndaari Mukujige, ha? Ndaari Boowe, ndaari Kancange, ndaari leɗɗe, ndaari kulle ɓuruure, ndaari jawdi nder leydi, ndaari ñaameteeji. Hannde kadi hiɓe maɓɓii tun. Alaa, alaa. Ko ɗum ɗon woni slogan maɓɓe on, alaa. Woni heɓaade kono no fanɗi, remi moƴƴata, na a remoowo goy. Wonaa a remoowo. A reminkinto woni, na a remoowo. Remoowo ko ɓeydotooɗo. Remoowo ko ɓeydotooɗo, ɓeydoo e ganndal demal, ɓeydoo e ko remetee, ɓeydoo e ñeeñal, ɓeydoo e technique ji. Ko ɗum wiyetee remo, na ko a yehi ka saare marsaali jooni, na ko ɗum ma nattude remugo, na remoowo. Ko ɓay marsaali won ma naɓude, na remoowo, marsaali. Wona an ne'oowo, iɗa yiide ne'oowo ɓen kam. Hiɗa yiide ne'ooɓe ɓen, a yii ne'ooɓe ɓen kam, ka annda ne'ooɓe ɓen. Hiɗa yiide, a yi'al ne'ooɓe ɓen, ɓe jokkay woni, ɓe yaltina, ɓe naada, ɓe dankoo, ɓe pika, ɓe aynita, ɓe mowla, ɓe hiwa, ɓe ñawnda. Hiɗa waɗde ɗum. Wona a ne'oowo, a ne'inginto, a sonjay woni saare yimɓe ka wonɗaa ɗo. Ko haqqeeji wonɗaa mooɓude, a alaa ne'ude. Dj Ibrahim, merci. Ceerno Bachir, merci beaucoup. Donc, haray, fii honɗum ya yaltindii ɗo konnguli ka ngurndan ma, si a wonii neɗɗo moccitotoowo ɗii ɗo konnguli? Parce que ɗum ɗo, ɓe goɗɗo yiɓe ɓe moccitoo ɗii konnguli. Sa woni neɗɗo moccitotoowo ɗii ɗo konnguli, konnguli on ɗum baasal, poverty. Ko ɗum heɓata. Merci, Bari Bari. Ko ɗum heɓata. No woodi yimɓe, ñande yiɗuɗon woo, hiɓe mari goɗɗum ko soɓi ko ɓe yewti. Kadi ko jiiɓata ɓernde. Ko ɗum woni doginde ɓiɓɓe mon ɓen. Na goɗɗum. O ɓiɗɗo ma doguɗo ka ma. O doguɗo ka ma. O dogi ka ma honɗum? O dogi keri, o dogi ne'ugol. Ko honɗum golde to? A lanndike mo ko honɗum woni golde ton? Ko o dogi kan, ko ɗum woni golde ton. Ko homɓe woni gollande? Ko ɓen yimɓe remuɓe dimankaaku. Ɓe inni kamɓe dimankaaku wiyetee ko la liberté, la dignité, koko remetee, ɓe remi, ko ton ɓiɓɓe maɓɓe woni. Ko ɓen ngoni yankanaade. Ko ɓen, ko ton ɓe yahata. Si ɓe yehii, si sukaaɓe ɓen fof yehii, asiatique koy no arde, koy hawta. Ɓe aray haa ɓe tawa ɓe délocalisa, maanaa ka wonno ɗon, haa ɗo ko yoore ngalu jooɗiɗaa. Wallahi, mo woni e neema, o annda, ma o annditanaali Allah, Allah ittay mo e muɗum hara wondaali. Ɓe ittete ngon hoɗo ɓe ɓanda, wonata ɗon, a wonata ɗon e ñaamugol sadakaaji, a wonata ɗon e wultagol. Ɓe ittete ɗon, ɓe naɓe campement ñande goo. Wallahi, winde walli non. Ils vont vous délocaliser. Hiɗa joginoo hectare ji, ɓe naɓe e 20 mètres carrés, ko ɗon wonata. Ma 15 mètres carrés. Ɓe waɗane ɗon cuurum, cuurum ɓittiikum. Ko ɗon wonata. Ɓe waylita hoɗo mon ngon. Ɓe waylita leyɗeele mon ɗen, ɓay on gollata. Na fow, no woodi koɗowɗi wakkiliiɗi. Meɗen salmina ɓe pomme de terre ɓen. Meɗen salmina ɓe basalle ɓen. Meɗen salmina won kala wonɓe golle. Ɓe tamaati ɓen. Gollooɓe ngol. To ngaray. Tataɓun ɗum waynondiri e on jikku, on jikku wullitagol. A ɗum kadi no sa waynondiraali e jikku ko ko wiyetee victime, maanaa no tooñaa, no wiyaa, no jattaa, no waɗaani, no añaa, a yaari. Sa ñaamay huɗo, ko a waañeteeɗo. Si a ñaamay huɗo, ko a yeeyeteeɗo. Si a ñaamay huɗo, ko a ittinteeɗo. Si a ñaamay huɗo, ko a nannganteeɗo. Ɓe yeeye kadi ko nannganaɗaa kon. C'est toujours comme ça. Sa wii kam maa ko ñanne won ton, a wii kam maa ko mbile won ton, a wii kam maa ko gerooɓe won ton, a yahay ka yimɓe ɓen, ɓe inna ma ɗon, personne non grata, ɓen faalaaka ma yimɓe. Gooto faalaaka goɗɗo mo faalaaka ka mum. Goɗɗo gooto faalaaka, goɗɗo mo faalaaka kam. Naato e ɗi aéroport ji, naatida e passeport ma, e visa ma. Ɓe inna ko honno ngaddu ma, no gargol ƴeewa ɗo tun yilto. A sikkude haala no ton. Naato e ɗi passeport ji, ɗi e leyɗeele wonɗe on wiide ngoof ngaaf, naato e majji. Avec ton visa de touriste, hiɗa ari tun ndaari ko, mais y a quoi dedans? Mais c'est le respect. Yaltin ka hakkille ma, ha? Ngurndan tooñaare. A heɓataa ko moƴƴi e ɗum ɗon. Parce que aduna on tigiri, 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 tigiri ko leydi tooñe. Ko hiɗa tooñude, hiɗa tooñeede. Ha? Sa ndaari diina min kan, ko honɗum Allah wi'i en? Ɓen ɓe tuubaali, ko ɓen woni tooñooɓe. Sekke fof no tooñude. Faamude? Ɓen ɓe tuubaali, ko ɓen woni tooñooɓe. Ko honɗum haɗi ɓe wona tooñooɓe? Ko ɓay ɓe tuubi. Ko ɗum ɗo ko diina waahina kam on ma yewde ɗo. Na fedde mon ma yewde ɗo. Na beleeɗe. Ndaar no Qur'aana o yewtiri ɗum. Ɓe tuubaali ɓen, ko ɓen Allah wi'i tooñooɓe. Fii honɗum? Fow no e nder, fow no e nder tooñ. Ɓe tuubaali ɓen, si tawno wi'eteno bonnuɓe ɓen ko tooñooɓe, aray ɗon ko termini, aray haala lanni. Ɓe tuubaali ɓen, ko ɓen woni tooñooɓe ɓen ka Allah. Ɗimmun ɗum, so a ndaari no Nelaaɗo kañum yewtirta non. Nelaaɗo maaki alayhi salaatu wassalaam. Min ni Allah e Nelaaɗo makko o luutondirta. Kala yewtere Nelaaɗo nde ndaarɗaa, nde nanuɗaa, tawi nde luutondiri e ko Allah yewti ko, ko haala bani Adama. Ƴettaali. Naa ko waawi ma. Kala hadis mo nanuɗaa, kala hadis mo nanuɗaa, a addii mo ka Qur'aana, o heɓaali ton place, hawku mo, ko haala kan no labaa, mais naa yewtere, naa yewtere religion, naa ko waawi na. Wano wiigal en aljanna no e ley koyɗe yumma ma, ko haala labaaka. Mais c'est pas la religion. Ko honno aljanna wonirta e ley koyɗe goɗɗo, kanko o naatoya yiite? Sikke alaa, neeniraaɓe goo naata yiite. Ɓay naa worɓe ɓen tun naata. Neene woɓɓe naatoya yiite. Sikke alaa, ko honno aljanna on wonirta ley koyɗe makko, o naata yiite. Ha? Wano yewtere wi'ugol wala, si a maayi e welayee moodi ma, a naatay aljanna. Mais haala kan no labaa. Mais c'est l'endormissement. Si a maayi e welayee hombo? Moodi ma. Mo yiɗanaali ma aduna, ko aljanna o yiɗanay ma. Ko haala labbaaka, mais ça n'a rien à voir avec la religion. Rien. Si a maayi, moodi ma no weltani ma. Moodi ma no weltano ma, hara ko e hoore tooñe. Kono ko remuɗaa kon, ko ɗum soñoyta. Si a maayi, Allah subhanahu wa ta'ala no weltani ma. Sabu waɗugol ma embere taaga ma on, yamiraaɗi ɗin, acca haɗaaɗi ɗin, tuuba laɓɓina, ko ɗum natta aljanna. Wonaa biro ma, naa ben ma, naa karamoko ma, naa kammu, naa leydi. Ko taguɗo huunde nden heɓirtaande. Naa mo taga. An wo, biro ma wo, moodi ma wo, kammu wo, leydi wo, malaayika wo, on fow ko Allah ɗaɓɓirta ko o jogii kon. Ko resnanal maati. Si Allah no faalaa yurmeede bani Aadama, o saɗɗitay mo. O saɗɗita, ndaari yewtere nde. O lootay mo. Ɓe lanndi, he, ko honno Allah lootirta bani Aadama? Wala. O arsikay mo tuubugol, ay tuubugol jaa ko lootegol. Ko mbo lootte? Wonaa ɗo laaɓuɗo lootte. Ko malaayika lootete. Alaa tuuba, alaa awra. Ko mbo lootete? Ko on marɗo awra, mari reedu. Ko ɗi woni en tunndinde. Ndu reedu o awra, ko woni en tunndinde. Si Allah no faalaa arsude goɗɗo moƴƴere yawmal qiyaama, o saƴƴitay mo. Ko ɗum. Ɓeydi ko honno goɗɗo saƴƴiti, anno Allah saƴƴitirta goɗɗo. Wala. Ko atto o maayude, Allah arsikay mo gollugol golleeji moƴƴi on, o wifa mo fewndo ɗon, o ƴetta mo saanga kon golle ka moƴƴi ɗon. Ko ɗum ɗon woni diina wayna. Eyi. Si on sanzaali noone no wonɗon janngirde non diina, naa fow no woodi wakkiliiɓe, ɓe woondiri Allah tan, on sakkitoya e wongol summun bukumun umyun, c'est-à-dire hara nanataa, yi'ataa, faamataa. Abo ka julɗo sikkata aduna on ko contre makko, aduna on ko kanko faala halgo, aduna on e ma. Aduna on fof no faalaama lanne fii on. Ko an woni jaɓaali yi'ugol aduna on ko woni ko. Donc, may arande e laawol ka thérapie ko waawata sansude, so tawi a faalaaka wonude bane Aadama koodaaɗo, sikkuɗo dimankaaku ko roneteeɗum, maccangaaku ko roneteeɗum, aranun e laawol ko duwaɗaa sansude taw, ko foto mo wonɗaa yi'ude hoore maa. Yi'ande nde wonɗaa yi'ude hoore maa nde, nden non, non a waylay ɗum. Ko ɗum waɗi waɗugol thérapie, c'est très important. O mo wonɗaa ɗo, si tawi ngurndan maaɗa moƴƴa, taa sikku a wonay e on ɗon, ngurndan maaɗa moƴƴa. On ɗon ko wayleteeɗo, on ko hawketeeɗo fes. Ay non a suusataa gite yimɓe e noppi yimɓe. C'est-à-dire ka wonɗaa ɗo hannde, koko ara laɓɓinane, goonginane fenaande nde hoolɗaa nde, ɗum ɗon ɓuran ma haqiiqa o. Hiɗa sutinde haqiiqa o. Mais koyɗi ɗi wonɗaa e mun ɗin, ara o goongina ɗin koyɗi ɗon, ko ɗum ɗon ɓurɗaa faale. Di haqiiqa o. Di wi'ugol ma, hari a hoyɗay woni. Na a faalaaka anndude a hoyɗay woni. A faalaaka anndude a hoyɗay woni. Parce que ka koyɗol ɗon, a naati aljanna, ka koyɗol ɗon, a malaa, ka koyɗol a soodi otooji, a darni, ko a dimo, ko a faalaaka iwde ɗon. Koyɗol ko ngol labaa woo, ko koyɗol. No labaa non, mais ko koyɗi. Donc, haqiiqa, you are not poor, you are broke. Wonaa a baaso. Ko alhaali jogi ma, ko hannde jogi ma. Woɓɓe kadi si feƴƴinii goɗɗum e nder taari kam, ɓe sikka ko ɓe ɗum. Wonaa ɗum. Wo yemba ɗum no yurmi am. Ko alhaali. A rewi ka njaareendi, a rewi ka ndiyan, goɗɗo nanngi ma, yeeyii ma. Ko ɗum wiyetee l'esclavage, trafic humain. C'est vrai. A woni maccuɗo e nder ɗum, mais wonaa ɗum. Hanki mawɓe ma ko dima, kamɓe noddete, kamɓe fewjata ka, non. Ɗum ko kamɓe, na an non. E a bugike ka kawtal, hanki ɓikkoy ma koy no ton, na ko jeeno waɗɗa. Mais hannde, wonaa ɗum. Hankin, tu étais un escroc. Mais ko hankin, hannde, tu peux être une bonne personne. Ko ɗum waɗi kala panaaɗo etiiɗo tuubugol maa waylugol ngurndan makko ɗan, so a yi'ii il est en train de faire des efforts, wota eto nanngitiraa mo kiɗɗum makko on. Waɗugol ma ɗum ko maande, tu vis dans l'obscurité. Toi, tu n'évolues pas, an alaa ɓeydaade. Hankin ko a coupeur de route, ko a drogué, alcoolique, ko a lampu gerto, eɗa sikkude so a alaa mbuuɗi a waawataa wonde goɗɗo. Anndi lampu gerto, gerto wi, kanko o sikkay so wonaali bantan hoɗo, so o hajjinaali, so o faggaali teemeɗɗe, o waawataa wonde ka aduna ɗo. Haa ñande non o fotti neɗɗo mo alaa ɗum ɗo fop hara no wuuri très bien. No welti, no mari ɓeynguure mum, no yawta. Ko ñande o fotti e goɗɗo mo alaa ɗi piiji ɗi o sikki ɗo fof, ko bee, o tawa on no wuuri ngurndan. Très bien. Merci Alpha Bari. Partagez le live. Mi fillito, buy e mooɗon no ƴetti ko feƴƴini, waɗi ɗum étiquette ji kuuli, parce que sikkude ko ko ronete. Awa hiɗa anndi. Drug deal mo waɗuɗa, prostitution, e alcoolique, e coupeur de route, escroquerie, abus de confiance, wuurugol e penaale, e ɗayni, naafiyankaaku, janfaaji. Wonaa a ɗum. Wonaa a ɗum. No wayi siɗa, no wayi wa deftere. En wi'i, ngurdam maaɗan ko ɗeri. Ɗeri ɗin ko ngal ñallal e ngal jemma. Ko feƴƴinɗaa kon no windi ton. Wallahi, ɗeri goo no ton, sa saƴƴitii, a laaɓi, yawmal qiyama, si ɗi ndaaraama, haray ɗi laaɓi, koye huunde alaa ton. Haray ɗi wayi wa ngol ɗerol. Ayi. Ayi, weeɗitaa ɗi wayi wa ngol ɗerol. Ko ɗum wiyetee Ghafuur, montaama. Goɗɗi goo no ton, ko boni waɗɗaa few, mais ko tawata kon tuubuubuyee maa on, hiɗa waɗi façon moƴƴereeji tawɗi, ɗin moƴƴereeji ɗon, a heɓii notte majji, a heɓii moƴƴereeji. On bone mo waɗɗaa ɗon tawa winndaama moƴƴere. Naa ittugol ɗi de, Allah no waawi ɗum. Wonaa ittugol bone mo waɗɗaa. Ka jeenuɗaa ɗon, ka wujjuɗaa ɗon, ka waɗɗaa ɗon escroc, fof waylaama, winndaama moƴƴereeji. Ɗum kadi no ton. Ah, ya kutte, ko ko wona ɗon hulɓineede fof, o wonnoma hulɓinde ko non golde. Ko métier honɗum o mari? So hulɓinaali ma ko on, no ewa laamateeri. Laamateeri, laamateeri wootiri faalaaka yaa suusu yaa fino. Moƴƴanaaɓe. Hiɓe jogii jawdi maa ndi. Si a suusi a fini, a lanndoto ɓe ko honto jawdi waɗa. On aranno hasabanal ngal, ko honto waɗuɗon? Ko honto waɗɗon? Mi alaa ndiyam laaɓuɗam. Mi alaa laawa. Mi alaa sécurité. Mi alaa ngurndan. Ko honto mbuuɗi woni? Ko ɗum ɓe huli. Ɗum wayi ɓe huli ɗum, ɓe waɗuma hula reedu. Ɓe luuboo woɓɓe, ɓe soka woɓɓe, ɓe beebina woɓɓe, ɓe raɗo, an kadi cuɓoɗaa. Ka diina kadi, c'est la même chose. So hulɓindiral ma lette gaburu, o noddaali ma rewugol ben ma e yumma ma, parce que buyno ɗo, ɓe noddete woni rewugol yumma ma e ben ma e moodi ma. Sanam. Ko wiyaɗaa ko yaa jonnutuɓe haqqe maɓɓe on. Ko haqqeeji wondi on, naa dewal. Ha? Siɗa ñaamude tew, yo ɓe ñaamu tew. Siɗa yardude ndiyam laaɓuɗam, yo ɓe yar ndiyam laaɓuɗam. Siɗa waalaade ka foti, yo ɓe waalo ka foti. Ko yaa senndodo moƴƴere nde Allah okkor maa nde. Naa dewal de. Accitu ɓeyngu ma, suɓo ɓeyngu ma, ma suɓoɗaa lan ko e dewal wonɗaa ɗon. Ɓeyngu ma no mari haqqe ma. Ƴettu neene gooto ma on, sa ƴettaali mo mi ñaamataa, sa ƴettu mo naataama ka entreprise ma, ko dewal. Hiɗa anndi neene gooto ma on, c'est un alcoolique, c'est un voleur. Hajjinoya fof hajji, so hajjinaali lan mi yaafataake ma, hajju farlaaki ɓe. Hay ɓe hajjoyi yawmal qiyaama, deftere maɓɓe nden, hajju winndetaake ton. Hara hajjinoyi ɓe yawmal qiyaama, deftere maɓɓe nden, ɓe yiyataano ton hajju, fii on no farlaaki ɓe. Awa, ɓaɗi ittanaaɓe zakka. Ɓay hiɗa janngi. Wonaa e fedde wonɗa, haɗa ittanaaɓe zakka. Hiɗa duwaaɓe kadi ittande zakka. Si tawii hiɗa waawi ɓe hajjinde, farlaaki ɓe. Man istata ilayhi sabila, ɓe alaa e on bara. Ko haɗi kadi aatu zakat, haɗi ittanaaɓe zakka, ɓayda gomɗini. A ittantaaɓe zakka, parce que ɗum ɗon alaa bruit ka. Merci Alpha BN, hein? Karamoko Alpha mo Labe, merci. Ko haɗi, yow, non, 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 ɗa duwaaɓe ittande zakka rek. Ittane ɓe ɗon zakka. Kono waɗi ittanaaɓe zakka, ɓe alaa mbuuɗu. Ah, kono hajjinayɓe, ɓe alaa coggu hajji. Hey, enen kadi en heɓi golle. Miɗa huli wota woɓɓe mon naatu yiite. Ɗa anndi fata kon ɗum naatu ma yiite. Sabu hiɗa lettiri biro ma sabu naɓugol ɓe hajju. Sabu hiɗa lettiri ben ma sabu hara lettuɓe a anndaali. Ah oui. A lettu neɗɗo ngan a anndaali. Lette. Hara lettu neɗɗo. Parce que hino laabuddaaji makko, hino ko fewti mo kon, hino ko foddi e mum kon, hino ko moƴƴani mo kon, hino ko nafata mo kon, non. Ka innde, aren ka innde. Ɗum haray feƴƴe nden ɗon toɓɓere. Ara min nawna selli, mi innaali ma de, si ɓiɗɗo ma wi hajjinoyte wota yaw, ata an wayla haylaaji an ne, mi innaali ma ɗum de. Moi, je fais mes analyses. Ko mi inni a finoya yawmal qiyama, win tawetaake ka deftere ma. Fus tawataake no winndi to. Fii honɗum? Ɓay farlaaki. Ha? Donc, haqiqa, you are not poor, you are broke, ko a, na a waasuɗuɗo, ko tampere hewtiti ma. Si a faami ɗum ɗon, the money will come, mbuɗɗin ɗi aray. Eyi kan, mbuɗɗin no arde. A memay ɗi net. Ko c'est-à-dire ko alhaali, c'est un temps, o tampere ko yetta, c'est un temps. Ko ɓurma tampinde, hiɗa sikkude jawdi ndin ko to woni. Aljanna on ko to woni. E ko ɓeyɗa joggi. Minen min maa ko to heɓata. Mo ɗaɓɓay yaltay. Awa. Wawata noon gasude, en wi sa sanzali photo ma on, tawi ɗa jogii photo wi fenaande wi. Diina kan no ari peinture ma, politique on no ari peinture ma, taarika no ari, fof ko penaade. Ko a bani Adama, tout court. Non, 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 hiɗa wawi daraade ɗo hannde. Une seule décision, ta vie change. Min numa ko a bani Adama, tu peux changer, na leggal, na fete. Une seule décision, suɓande wootere pet, yimɓe na, est-ce que ko kayel? Oya wujjoowo ko kanko ni, oya jeenoowo ko kanko ni, oya taafuujo ko kanko ni, oya maccuɗo ko kanko ni. Non, une seule décision est capable de changer. Ko ɗum woni miracle Allah o. A wata no wadde ɗum ɗo de, hiɗa penti, diina no peinture ma. Taarika penaale no. Ko amen ɗo yiyata ɓe no wawi taarikaaji. Ɗo, taarikaaji ko ɗum waɗi ɓiɓɓe mon ɓen fayda si taarika, kayiji taarika maɓɓe on wiyata ɓe janngo fof ko penaale. Pas de vérité dedans. Penaale fus, taarikaaji ɗanninayɗi bani Adama. Penaale fus. Penaale e penaale. Kala no ndaarde ko arangata ɗum, ko liɓa ɗum ton, ñaamooɓe uɗoron ɗo. Ɗimmun ɗum fiya waawu ka thérapie waynondirde sifa ɗi hoolaareeji ɗo, ko bee naada kesum ka hoore ma, kesum. Ah, no ɗo noon ko golle de. Oɗa wi kañum janngi, oɗa wi kañum ko dimo, oɗa wi kañum no fini, oɗa wi kañum no, kañum ene jogii diplôme, oɗa wi kañum no lanni, cuuril heɓike, gala ko heɓaaki, fof timmi. Kesum yo naato e nden hoore. C'est pas facile. No ngara han. Han? Ko hikki ɗon, wayla non ngurdam maaɗa, saloɗaa ko fanɗi kon, ko ñiddi kon. Ta jaɓu ko fanɗi. Fodde ko njanɗi no woodi, ta jaɓu ko fanɗi. Min na de si ko njanɗi alaa. Si ko njanɗi alaa, ko fanɗi kon, ko ɗum woni ko njanɗi kon. Kono fodde eɗa suti ko njanɗi kon, ko moƴƴi kon, ta jaɓu ko fanɗi, ko ñiddi, ko jiiɓi. Ta jaɓu ɗum. Fodde ko tiiɗi no woodi, ta memu ko fanɗi. Si ko wuluure woni valeur ma, ta jaɓu 100, ta jaɓu ɗan ngurndan, aljanna honɗum, ɓe pale, koko remete. Aljanna, jaɓu 100 naata aljanna. Lanndo tigi ko honto aljanna on woni? Wallahi, si goɗɗo haalaniima ɗum, innu mo, so o hollaali ma aljanna on seedata, ɓay mo jogi. Yo holle aljanna on. Yo holle yiite ngen. So hollaali ma yiite ngen, an a huɓɓay wonge, o naata nder ton. Fow ko ɗayni e manipulation ji. Ko Allah woni ko jogii aduna on, ko kanko woni yiilude fiyaakeeji aduna on. Alaa junngo hay gooto. On non ko on woni ko tagu ma. Ko Allah woni ko jogii aduna on. Huunde laawaaki mo. Ko kanko kadi woni yiilde fiyaakeeji aduna on. Wonaa Ibliisa de, Ibliisa alaa geɓal fus. Merci Diallo Youssouf. Donc, haray tataɓun ɗum, waylu kadi ngal ɗenngal ma, change noone no haalirta non, ekkito haalugol yimɓe ɓen nana ko laaɓi. Si fii bantara no yewteede, an hiɗa yewta fii kare pute. Si fii kare pute no yewteede, an hiɗa yewta fii cooƴi. Moodi, moodi, ekkito yewtugol ko laaɓi, ko ɓangi, daranagol haqqe ma. Ekkito innugol mi faalaaka, miɗa faala, miɗa yiɗi ɗum ɗo, mi yiɗaa ɗum. Yalta e ɗenngol ngal. Miɗa yiɗi, mi yiɗaa. Miɗa faala, mi faalaaka. Miɗa tan, mi alaa tan. No feƴƴude ŋaañ ŋaañata. Miɗa faala yawde ɗo, mi faalaaka yawde ɗo. Faala ñaamde, faalaaka ñaamde. Miɗa kirɗa, mi kirɗaaka. Miɗa janngi, mi jannga. Miɗa haali, mi haalaaka. Naata yiite, naata yiite. Yaa aljanna, yaata aljanna. Yaltu e ɗan ngurndan ɗan men innata ñaama ɓe huɗa. Ekkito yewtugol ko laaɓi. Si fii jawdi no yewteede, yewto fii jawdi. Si fii politique no yewteede, yewte fii politique. Si fii leñol no yewteede, fii leñol. Kono fii politique, fii jawdi no yewteede, nene gooto, baaba gooto. Fii diina no yewteede. Honno ngal ngurndan kadi ni? Yimɓe tiiɗuɓe ɓen ka aduna ɗo, wallahi, si ɓe yewti, a nanay, a lantotaako. Yimɓe tiiɗuɓe ɓen, ndaaru ɓe moƴƴa. Si ɓe yewti, a lantotaako honɗum o yewti. Si ɓe yewti, a lannditotaako ko honɗum kaari yewti. A taway no laaɓi. No laaɓi, no ɓangi. Fodde a hewtaali ɗo, ko ngurndan ngol. Kono no yimɓe ɓe ngannditirta ma a hewtaali ɗo, maa nde a hewtaali ɗo. Ko tuma goɗɗo fotti e ma, o, ina haala fii nawnaare, koyɗe ne mo sala, hoore ne mo sala, koyɗe ne mo sala, ɓiɗɗa ngal no nawni, kamma ngo, ɓe wari e oɗa, ɓe ŋatani ɗan oɗa, ɓe raɗike kunda, kunda nanngaama ɗa, kam million ko hettori, ɓe to nanngaama, demal ɗa moƴƴaali, maaro ko moƴƴaali, ndiyan nangara, négativité e négativité. Jooni ɓaawo haalugol ma ɗum ɗo fof ko honɗum sanji? On mo wonɗa haalande ko honɗum sanji? An iɗa wiide on no daɗi. Iɗa wiide on no daɗi. Hein? Maa nde o tigi faamaali ɗum ɗo fof, ko tuma fottuɗa e makko, o, himo mari ko wulnata ɓernde, ko wullinta goɗɗo, ko maafinta goɗɗo. Kori ɗum daɗata. Ngayuuri ndin alaa mettude jawre nden parce que nde monani. Ko ñaametee man. Hein? Liƴƴi ɗin alaa ñaamindirde ka ndiyam ɓay ɗi tooñindiray woni ko ñaametee majji. Si tawii ko a ñaameteeɗo goɗɗo, har jokka laawol maɓɓe. Ara yewtere men nden ko ɗo woni hattude hannde. En anndintinay arnooɓe araali ɓe law, en wi'i ka arande laawol, bane Aadama ronataa dimo. O ronataa hoyeende. Naa ko ronetee, ko ko remetee. No tawaa ko janfii en ka neediiji meɗen, woɓɓe e meɗen, nde tawnoɗen mawɓe men ko rimɓe, sikkuɗen hay si en remaali. Ko honno woniri? Ka yaaraɗaa o yiɗa soggeede. E buy kadi ko janfii ɗum, nde tawnoo mawɓe maɓɓe no e hoyeende, ɓe sikki ɓe roni, ɓen kadi no doga tun, no sonka tun, no doga, wono piirdude yimɓe fii yo hetto, ko mo jogi maɓɓe. O wi'i no nganno, c'est-à-dire, oo ɗaa no ɗaanii sikkugol ɓay tawi dimo, ko dimo, oo ɗaa kadi no e koyɗi. Ɓay o tawi kañum kadi no ɗon, no yaha tun, no ŋata tun, no conka tun, no yenna tun, fiyo. Koko remetee, ko ɗum remuɗaa. Koko remuɗaa kon, wonɗaa, c'est tout. Donc, en wi'i kadi, terto wi'igol ko a baaso. Baaso honɗum? So a wi'i ko a baaso, a yaltay e ɗii canɗi ɗi wonɗaa, ɗee leɗɗe ɗi, yaha e naange wulnge liiloɗaa ton. Ɓe naɓe e njaareendi e naange. 40 degrés, 50 degrés, fata ton, waɗa fotooji inna, Dubai, Dubai. Hein? Yaha e jaangol, 0 moins 0, yaha darɗa ton, waɗa ni, aɗa diwde ley kolle makko fof heɓɓi taƴude, inna, inna, inna. Ça, c'est quelle vie, ça? Parce que le paradis a été oublié. A yejjiti aljanna mo yiɗuɗaa e mum. A rowlay sans papier, sans papier. Ɓe no Fuuta Jaloo ɗo, kuntun kaydi ɓe jogaaki. Sans facture, ruulay kala no faalira. A yi'aali on aljanna, a yi'i goɗɗo ka aljanna, goɗɗo lanndoo mo kaydi. Fewndo baaba Adama e neene Hawa wonnoo ka aljanna, goɗɗo lanndoo ɓe ton kaydi. Ko ɗum nanɗaa ton? Ko leɗɗe, canɗi, dimɗe. Ko ɗum nanɗaa no yewtee fii ka aljanna? Bon, so a calculii ka leydi ga, ko honto ɗum woni? Hiɗa sukkude ɗii kulaaji. Ɗii, hono ɓenta ɗum? Ɗii kulaaji. Ɗee kulle ɗe yiyata, ɗee kulle buruɗe. Ɗa sukkude kaka woni wo ɗe wonata? Ko aljanna ɗe wonata. So a faamaali non aljanna ma o, ñaameteeji ɗin ko ton woni. Poore e laawi, meepo. Paradis oublié. Donc, wota yejjitu kadi huunde wootere. Mo maccinɗinii ben ma. Mo maccinɗinii ben ma. Si a daraaki, o maccininte. La personne va toujours tenter. Mo exploiti, mo siri, ɗum sirgol, mo siri mawɓe ma ɓen. Noone wo noone no o siriri ɓe. Woni ko e laawol diina wari o siri. Laawol aada ara wacca ɓe. Kamɓe woni honɗum, mi anndaa honɗum. O ara ɗon o metta. Ma o siriri ɓe ganndal penaale, politique, janfaaji. Anndu ko an woni lonto mawɗo ma on ka hoore leydi ɗo, o aranay geɓal ngal woowi arande ngal e junngo ben ma. O aray. O arday e laawi ɗuuɗuɗi. Ko si o henndoto e si o henndotaako. Si o henndike, o aranoyay taaniraawoy maa koy kadi. Si o henndaaki, ɗon o maayi. A warii laawol ngol, ɗum ɗon a hirsii haa ka kiiri. Taaniraaɓe maa ɓen daɗi. Donc, si tawii hiɗa ka njaareendi, hiɗa liɓi, hiɗa raɗeede, hiɗa piyeede, Aarabu moƴƴa, ko ɓaleejo moƴƴi. An a yii moƴƴuɗo ka aduna ɗo? Borto yiɗaame. Aarabu ɓe, ko fii giggol tagi, ko fii yo ɓe yiɗe tagiraɗa. Ko fii yo Aarabuujo yiɗe tagiraɗa. Aduna no yurmi. Ɓaleejo no yiɗi ma. Enen ka leydi ka wonɗaa ɗon, hiɗa yiɗa. Donc haray ko ɗon wonɗen hattude hannde. Meɗen salmina kala wonɓe sponsor de oɗo page. No woodi yimɓe, wallahi meɗen weltanii ɓe. Ɓe dari, dariti, ɓe wadde ɓen ko ɓe waawi kon fii oɗo page ɓeydo. Kenen hay si tawii mi alaa courage argol waɗa, mais tawa bee mi ara mi wakkiloo mi waɗa. Ɓay naa fii am min tun. Ko fii am min, onon wonɓe lan ndaarde, onon wonɓe partage'ude. E kala wonɓe ndaarde alaa partage'ude. Goɗɗo fewndo ɗo ni, no e nder maccangaaku. Ɗum ɗo waaway mo faaminde, ko ko o remi, naa ko o roni. Goɗɗo fewndo ɗo ni, ko o dimo. O waawa faamude, jaka si ɓiɓɓe makko ɓe remaali, wontay maccuɓe. Donc haray miɗen weltani sponsor ɓe amen ɓen fof, wontiranɓe en États-Unis, Monsieur Hafizou, wontiranɓe États-Unis encore, Thierno Diallo, Dieynaba Sidi, ma sœur Dieynaba, Monsieur Boubacar, wontiranɓe en la Guinée, wontiranɓe en Sénégal, wontiranɓe en France, wontiranɓe en Belgique, kala ka wonɗon e hoore leydi ndin, Pa Mamadou New York City, kala ka wonɗon e hoore aduna on, miɗen salmina on. Salamu aleykum wa rahmatullah.